weltaare ɓiɓɓe fulɓe anndu diine maɗa fedde heblo sukaɓe africa weltaare tv takusan yoni to gudduɗe jooɓe to gudduɓe nduyoɓe to dabiya to koɓɓillo to ciloña to hoore fonde to añemeje to nabbaji kon takusan juula ha e nder galle ceerno yaya ba to richard toɗe ko taari ɗum kala ene jeeya e gardidi kabaruuji men to leydi Mauritanie yimɓe joyo teɓama e nder mabɓe noon hen goto ko mennoɗo wonde sénateur e nder leydi he ɓe nanguira noon koko fati e losgoji ko fati e maaro taw ko maaro suytu ko woni riz avarie to leydi Sénégal e nder gollorɗe jeegom tawateɗe e nder leydi he tawama fodde kene ɓuura sappo e ɗiɗi milliard ene dirtina hen to leydi Gambie halfinaɓe ko fati cour constitutionnel mo leydi Gambie ɓe kolliri tigui wonde ko fati polgu Adama Baro e suɓgoji ɓennuɗi ne laaɓi ceera to leydi Mali to wuuro witego Mori Bagou noon to Mori Bagou ko almami jama goto wondude e yimɓe mum jeeɗiɗo wolɓe teeɓa e oɗo saaha joni nana coka gam ŋañañalde to leydi Soudan noon ko woyndu asannoɓe kanŋe woyndu mabbe mumen ko famɗi kala fodde capantati e goski fuɗɗima yitede to leydi Kenya hollirama tigui ko pobbi conggui toon e yimɓe ɗiɗi nder waktuji ɗiɗi bisimilla nder waktuji nogas e nayyi ko pobbi conggui toon sagataɓe ɗiɗo bisimilla mone kerki hotondirte joni jañoɗen. maître Adama Baldé ko gendiyanke ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi baɗaɗo rekkoni mondialement maître Adama Baldé ko pirowo koyɗi bawɗo ƴewgal moƴƴuɗo longal maître Adama Baldé ne wiye neɗɗo kala kene waɗa yo yurno so tawi aɗa naata e hoɗande yurno so aɗa naata e ɗanngal yurno so tawi aɗa naata e galle yurno maître Adama Baldé ene safra rafiji kewɗi ɗi jiida cirola omo yawrani ɓeena weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji men uddi omo yawrani kadi ɓen joguiɓe caɗele kayitaji ha tengti wonɓe to Europe maître Adama Baldé ne andini dendagal kilineɓe mum ɗo hitande nde mayde ko fate ƴewgal ko gratuit ko promotion yo Ɓataake a noddanmo dokka inde maɗa e inde nene maɗa so ari waɗanma istihara ha cikka ko nder ɓerde ma o hooɗi maître Adama Baldé noon ne andina dendagal tawateɓe nder leydi Sénégal ɓen noon wona noddago wona WhatsApp a yaɓat koyɗe ma ha jettoɗamo to woni to omo tawe oɗo saaha joni to Bakke to legal Bakke Dembo Sara Daral Baali so tawi a yettima ɗon mbaɗa 33 976 12 00 ko numéro ji bureau ji makko walla mbaɗa 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 949 73 83 ko numéro ji makko so tawi a yettima ɗon sa noddimo o haalanma ko woni ɓerde ma ha laaɓa maître Adama Baldé caggal nde waɗi tour du monde ɓiɗa waɗi tour du Sénégal omo tawi oɗo saaha nder leydi Sénégal maître Adama Baldé ene yawrana ɓen wonduɓe korte sattoraɓe dewle ɓe arsigaji men uddi sattoraɓe ɓesgu maître Adama Baldé komo Allah luɓiri hannde Ganndal badden danɗo faade makko maître Adama Baldé sa yi to hello makko YouTube a waɗi maître Adama Baldé jingañen Fuladu ma yi tan golle payidinde no feewi ɗe o gollata maître Adama Baldé ko laaɓɗo reedu malaɗo wone ne wiɗo sanne sanne noon badden danɗo faade makko hayo dayla mi dañi bela ko Ɓataake docteur Djibiso ko wittiyanke ko safriyanke safruji fina tawa docteur Djibiso le grand guérisseur ko cafrowo safruji fina tawa
le grand guérisseur docteur Djibi Sow ne safra fiji kewɗi ɗi jiiɗa cirolo omo safra kista fibroma ndogam sita nem prostate hernie jaltuɗo hémorroïde jaltuɗo e natuɗo kala omo safra wonduɓe e keceje koyɗe musoje omo safra wonduɓe asmo ɗojjo duumiɗo docteur Djibi Sow le grand guérisseur ene safra rafiji warɓe kala dendagal safi rafiji gorago kala mo safra ha jomum yito hoore muɗum le grand guérisseur docteur Djibi Sow ene yawrani ɓena joguiɓe probléme kayitaji ɓe arsigaji men uddi e joguiɓe haaju cattuɗi kala sa jokkodiri makko joni joni haaju ma humto ha no hannirta ni docteur Djibi Sow ne andina dendagal kiɗe mumum e oɗo saaha joni mo tawe nder galle makko kesso to legal bitegal plateau e nder kidira caggal antenne tigo waɗɗani bureau ji Senelec le grand guérisseur docteur Djibi Sow kala jiɗɗo hebde mo mbatta ko 77 244 92 81 walla mbaɗa 78 353 28 92 so tawi noon ko jiɗɗo hebde mo par whatsapp o hutorto ko numéro leydi Mali mbatta ko 00 223 70 85 72 47 le grand guérisseur docteur Djibi Sow ko labɗo reedu malaɗo wune ɗum noon mbadden danɗo faade makko kettode kabaruuji mon e ɗemngal pulaar Afrique Asie Europe Amérique Moyen-Orient Océanie jam hiire moon musidɓe tedduɓe eɗen goni alarba nogas jeenaya lewru bowte hitande ujunnaji ɗiɗi e nogas goho kabaruji men e ɗemgal pulaar e sawto he ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal to ha mbawon yiiden to banggue nete ɓosoje woni to YouTube ko miñi men sehil men Saydou Abou Bah kabaruji men ɗemgal pulaar ko to leydi Mauritanie puɗorten to leydi Mauritanie noon kikiɗe hannde o caggal kay sanga 16 pawɗo seeɗa goski hono docteur kana Hamidou Baba gardinoɗo landa wiyete ka CVE bannoɗo accident lawol hakkude to wiyete wadan fade Nouakchott goski caggal noon nde waɗano évacué to Las Palmas nder leydi Espagne to no yaltuno aduna ñande altine ɓennuɗo o ñalawma hannde walla mbiyen kikiɗe hannde goski makko yettima ɗo e nder Nouakchott lamorgo leydi Mauritanie goski ki noon adda tigi koto Juma Ibnu Abbas kotono juula dendagal bandiraɓe sehilaɓe yaadiɓe kala safalɓe waɗeɓe raneɓe e ɓaleɓe kala mbawi notitade hen dendagal leƴƴi kala mbawi notitade hen kewal yimɓe gari ha heewi notitade hen e julde goski makko ma en ketto seeɗa ko ƴettuɗen e yimɓe arnoɓe tawtorede ɗum ɗo ko goski saha kayde goski ki yetti to Juma Ibnu Abbas e nder Nouakchott ko innali Allah e bojji yimɓe ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie hono horejo leydi Mauritanie Mohamed Cheikh la Ghazwani gonɗo e jillu mum balɗe tati to leydi Algérie teskama tigui ɓe ciifi toon ciifanɗe kewɗe no fewi ɗen ciifanɗe noon to hakkude tigui yidde tigui jokkodiral hakkude leyɗeɗe ɗiɗi ha tengti noon to banggue jangde towde e to banggue wittoji scientifique ciifanɗe kewɗe noon ciifama toon hakkude ardiɓe leyɗele ɗe ɗiɗi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie police o
Nouakchott ɓe teɓima yimɓe joyo tawi hen goto ko mennoɗo wonde sénateur e nder leydi hen kamɓe noon ɓe nanga tigui koye enquête maaro taw ko maaro avarié woni maaro suytu ko happu mumen gasi maaro ko noon ko yitno koye saaha kayde police halfinaɓe ko fatede crime économique woni tigui halfinaɓe ko fate bordingol koppereje leydi ndi ɗi gonno e ɗoskuji mum ko ɗon tigui ɓe jiitno dépôt mawɗo no fewi sara kaggulade woni port mo Nouakchott ene waɗi maaro hewko no fewi taw ko maaro avarié kon maaro noon hollirama tigui caggal nde ɓe teski kon maaro ɓoytani mum ɓe garti tigui ɓe tawi maaro ko ittama ha laaɓi e nder dépôt o yeeyama ha laaɓi hollirama noon e nder losgoji he tawama ko gonnoɗo sénateur o kañum buuñi ona kalfinnoɗo ko fati hen nden ka woni gardien dépôt o haaɓe mbawi yaltinde kon maaro noon hollirama ko ɓuuri hewde hen yeeya kay ko ɓen waɗoɓe fewnoɓe alimade bétail woni tigui ñamde dabeje tawa kadi ɗen koppereje ponnoɗen nadde to trésor public haydara hen e oɗo saaha joni andaka to naati ha joni ko leydi Mauritanie kettoɗen talata hanki o Sidi Wula Zahaf ko jaago gala kalfinaɗo ko fate Cellal aade o jaɓɓima tigui o jaɓɓima ballal paydingal no fewi tawa kadi koye juuɗe délégué général de la solidarité nationale à la lutte contre l'exclusion woni tajour biteɗo Mohamed Mahmoudou Bou Syriam o jaɓɓima e balle e juuɗe mum noon ballal ko fati kaye e gueɗe ñameteɗe ɓeydode so banggue vitamine haɓade kaye ko fate fati tigui haɓade ko fate ngakkugol haraduru sukaɓe e nder leydi Mauritanie ene tawtora cérémonie o noon représentant UNICEF e nder leydi Mauritanie ɓe kolliri noon ɓe mbawi kadi darade ha ngal ballal kay wawi feccede e nder yoga e région ngaji fecca e nder région ngaji leydi ndi ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie Mohamed Salem Wula Merzougo kañum woni jaagogal kalfinaɗo ko fate gueɗe nder leydi e jaccinagol laamu o bismima o joddima en audience to bureau ji makko e représentant de haut commissariat des Nations Unies pour les réfugiés joɗiniɗo ɗum nder leydi joɗiɗo nder leydi Mauritanie hono biyeteɗo madame Maria Estavaro Polo ɓe jewtidi ko juuti noon e peeje kayɗe ɓe mbawata ƴettude haaɓe mbawa gollodade tigui e nder oɗon fannu ene tawtora jonde nde noon Zeynabou Mintou Ahmed na on ko kañum woni secrétaire général du ministère o ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Mauritanie ha joni police halfinaɓe ko fati en nden kam e kisala wuro Nouakchott ɓe kolliri tigui ɓe teɓima fedde wuyɓe nde sagataɓe tato taw ko hoɓɓe ɓe jeyaki nder leydi hen ɓen noon dartourno tigui ko wujjude wadde escroquerie woni tigui funtude yimɓe ne mbaɗa escroquerie taw kadi koye réseaux sociaux ɓe kewi hutorade woni internet koye weeye ɓe kewi hutorade ha tengti internet ɓe mbawa tigui ɓen taw ko waɗoɓe transfert haalis woni neldoɓe haalisaji tawa joguiɓe tigui taw ko ɗi joguiɓe ɓen waɗoɓe transféré haalisaji tawa kadi ko waɗoɓe taw joguiɓe tigui ko waɗani sécurisé woni tigui compte uji ɗi gonani sécurisé ko hen ɓe kewi nadde e weeyo ɓe mbawa tigui warade dendagal koppereje tawɗe toon hollirama noon ɓe mbawi bomde fodde sagataɓe nogas ɓe mbomi ɗumen ɓen sagataɓe nogas noon tawa tigui teskama e kala saaha ɓe gollodo e wonɓe caggal leydi ko police noon ɓe commissariat ɓe mo elimina ko kañuma teeɓiɓe e nder loskoji he noon ɓe puɗɗima andude tigui peeje ɗe ɓe kewi hutorade andama kadi eɓe gollodo e wonɓe caggal leydi ha joni kabaruji men ɗemgal pulaar to leydi Mauritanie to leegal Arafat en teska tigui e oɗo saaha joni kewgol guykaji taw ko guykaji compteur uji ndiyam teskama noon kamɓe wuyɓe ɓe kewi ɗaccude ko ha jamma to saaha mo yimɓe ɗe leli nde ko tigui ɓe garata ɓe ɗakkita contrat ji ɓe ɗacca robingaji mbala waji ɗacca tigui mbala ndiyam wala wanjade e bedda ha weta so joom galle fini tawa tigui compteur mum ne ɗakkita ndiyam ne wanjo heewi tigui ko dogande to bureau ji SNDE woni halfinaɓe ko fati e ndiyam so yettima toon ɓen mbiyata ko ma jomum sooda compteur kesso e accessoire ji mum ene qiime ha 30 ujunere jomum kadi wonta kadi ma yoɓa plombier fodde ujunnaje nayyi nde wawa addude montude so caggal ɗum kadi e oɗo saaha joni yimɓe hewɓe mbatti
ko wadde griji mbaɗa tigi e ɗina kofreji taw kofreji contoureuji ɗi SND waɗi ɗina kofruji ɗin griji ɗi ɓe kewi wadde kadi maɓe jooɓa suduraji ha 4000 woni ujunnaje 4 ugoyem ɗum noon ɓe kolliri oɗo saaha joni ko caɗele mawde saabu ko dépense uji ɓeydata e oɗo saaha tiiɗal fewde gonaɗe nder leydi Mauritanie hollirama noon yimɓe hewɓe puɗɗima haalde oɗo saaha joni yoga e contrat ji gujjeteɗi kewi tigui ko waɗede wotoji nawe yewiye to leydi Mali ona habaru noon laamu ngu suwa tengtinde ɗum saabu hay goto taw ala mo laamu ngu nanggui e otoji taw ko nawoji ko fate ɗiɗon contrat ji ha joni ko leydi Mauritanie ha meme to leydi Mauritanie koto leydi Sénégal paɗen to leydi Sénégal Abdoulaye Diouf Sarr ko jagorgal kalfinaɗo ko fate cellal adi kañum e gollidiɓe mum ɓe kolliri tigui alarba hande o ko ujunere temedde jeegom e capanɗe jeetati e yimɓe ɗiɗo kolkisam e nder waktuji nogas eno yiya cakkitiɗɗi hen temedere capanɗe joyyi e jeegom neɗɗo tawama e jaati ko fiɗaɓe mboroso coronavirus ene qime ha 9,27% hen nayi ko contact suivi hen temedere capanɗe joyyi e ɗiɗo heddiɓe e kala ko communautaire woni hay goto men anda to ƴetti oɗon rafi e nder ɓe cellal ɓe capanɗe joyyi e tato kepti cellal mumen hay goto hay ka grave goto wodani hande hay goto kadi ala mo rafi o yooɓi fittade mum e leydi Sénégal ene yaara oɗo saaha joni capanɗe jeeɗiɗi nayyi ujunere temedde jeegom e capanɗe jeeɗiɗi yimɓe ɗiɗo winditiɓe e doggol corona hen capanɗe jeeɗiɗi ɗiɗi ujunere temedde nogas ɗiɗo keptino cellal mumen patino galleji mumen temedere capanɗe jeetato e jeere neɗɗo ɗum woni ko hawle leƴal ñalawma hande o temedde tati capanɗe joyyi e jeenayyi neɗɗo heddiɓe juuɗe safroɓe e nder jokri leydi Sénégal kala ene teska noon e oɗo saaha joni mboroso kala ñalawma ene ɓeydo ƴellitade nder leydi hen eɗen mbiya tan yimɓeɓe yo tinnoyo ha joni yo dutto e des gestes barrière woni tigui e kala saaha soɗe buumade e ustude jaaɗi e kala saaha ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ine teska tigui kewgol e oɗo saaha joni détournement woni tigui dittunoɓe koppereje e nder gollorɗe ɗe leydi Sénégal saabu nder direction ngaji jeegom taw ko national woni gollorɗe tawteɗe nder leydi he détournama hen kene ɓuura 1 milliard taw ko franc CFA ɗum noon ko hakkude ɗum noon oɗo saaha joni koko wonti ala modde e nder leydi Sénégal hakkude trésor hakkude e nder gollorɗe hakkude trésor e poste wondude poste de finance e to wiyete l'IPRES ha to wiyete LONASE e SICAP ko ɗiɗo nokkuji jeegom teska tigui fodde 1 piccal ɗiɗi woni 12,2 milliards taw ko franc CFA ene dirtina hen dirka hen so tawi koto trésor ko 4, ko milliard uji 4 piccal jeegom ɗum woni ko dirtina toon so tawi koto poste de finance toon ko 1,7 milliard dirtina toon so tawi koto LONASE ko 1,4 milliard kañum tigui woni ko buɓɓa toon so tawi koto SICAP toon ko 4,2 milliard kañum woni ko ñama toon to tawi noon ko grand poste mo Dakar noon fiskama tigui ko biteɗo Amady Dia noon kañum dirtino toon kene qime ha 100 million taw ko franc CFA guila nden noon faade oɗo saaha joni ko donkaɗo yitede hay goto anda to heedi to IPRES noon hollirama 207 million woni 1,2 million taw ko franc CFA ɗum tigui woni ko buɓɓa toon e nder lebbi sappo woni 10 mois taw kadi ɓe kolliri ɗina haalisaji wonde ko biyeji ko fati restaurant e tikkeji de restaurant ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal ha joni Stéphane Volant kañum tigui woni directeur général directeur général TER woni TER no woni train express régional kesomo leydi Sénégal jogui oɗo saaha joni o holliri noon talata hanki o e saaha o jodino e jaydiyankoɓe ɓe RFM wonde kay o holliri ɓeɗon sukaɓe Sénégal naaɓe teskaɓe kay e kala saaha so waɗi dillere ko wayno grève aji walla ko wayno seppoji ene kewi ruttade e gueɗe laamu woni ko ene keeɗa o teski holliri noon kala kay cugam miijiɗo walla biɗo kayne heela oɗon train express régional ko laamu rewata ɗum lawol taw kadi ko gendarmeɓe kañuma kalfina ɗum o holliri ɗon en teska so tawi kay sukaɓe no kewi wadde ni ko fate ɗiɗon bisuji transport biyeteɗi Dakar dam digga ɗiɓe kewi helde kala saaha ɓe keeɗa ɗum ha bona e saaha seppoyi ɗum noon yooɓe gandum ko fate oɗo train express régional ɗum ala hen o holliri gendarmerie nana halfina ko fati kay e sécurité woni ndenka e kisal ɓen joloɓe e on train kala o holliri noon duuɓi jeegom hande ko walla o holliri noon ɗiɗo du o holliri noon wonde oɗo saaha kala duuɓi 5 hande ko laamu leydi Sénégal darino dole mum ponno jamma e ñalawma kala gam kay oɗo train express régional woda ko ngaɗuji kewɗi waɗa hen tabu kadi o holliri yoɓe gandu oɗo saaha joni oɗo train express régional ene jiiya tigui ko fati ene symbole aji woni
woni tigi ko fati e hurumaji leydi ndi ɗum noon ko gueɗe poɗɗe hormede poɗɗe kadi renede ha tiiɗe o holliri noon sababu laamu ngu wadde oɗo train express régional noon ko gam yidde kaya garditinde ko fati e transport leydi ndi ustude tigi ko fati e caɗele transport ha tengti embouteillage uji o holliri noon tuggi 5 heures du matin ha yetto 22 heures train on e yaaha tawa kadi e kala waktu fodde train ngaji jeegom enen jaa kala ñalawma noon tuggi jamñaji faade Dakar mawo jolnu kala ñalawma temedere sappoje ujunere neɗɗo waɗoɓe ya gartam hakkude jamñaji fayito Dakar o holliri tigi wonde oɗo premier phase noon eɓe jogui sappo e tati gara hakkude Dakar e jamñaji deuxième phase noon mo golle mum puɗɗoto ko ɓoyani ɗum noon wonata ko hakkude jamñaji faade AIBD woni aéroport Blaise Madiagne koto leydi Sénégal keddoɗen jende wuuro witego Pout Dagné noon ko wanno gila 1961 ko ɗum tigui e oɗo saaha woni guila saaha kolñal ko ɗum woni ko yiiɗi wattude e oɗo saaha walla ko watti e nder ngoɗon wuuro saabu ɓe kolliri hitande ujunere temedde jeenayyi e capanɗe jeegom e goho guiriyo goto woni tigui guiriyo goto sanki hawrino e ladial e nder gona wuuro caggal nde noon nde goski mum ronda adda ha e nder bamuli hen yimɓe wuuro ngo taw ko wiyoɓe ko rimɓe kañumen tigui kadi kiina goski wirnede ɗon ɓe kadi goski joƴinede bamuli he ɓe kolliri kadi yo goski yaltine bamuli ɗe yo yaltine wuuro ngo kadi joguinoɓe kiin goski kadi ɓe ndewe mumen ɓe mbi joƴinta goski e leydi so wona jalta wuuro ngo ha goddoya ɓe kolliri noon alata ɓennuɗo ɗo hoto ɗen gueɗe waɗi saabu debbo goto taw ko guiriyoto woni tigui guiriyo sanki hawrino e ladial yindeɓe jinno wirno ɗum e nder ɗen bamule ɓeɗon wiyeteɓe ko rimɓe calima ɗum ha sori ladde e oɗo saaha joni noon ko nden dillere watte toon kono ɓen wiyeteɓe ko rimɓe puɗɗima yeddude oɗon habaru ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar to leydi Sénégal to leggal bitengal cité des eaux to cité des eaux noon hollirama tigui noon toon to ko cuumu waɗi toon cuumu o no waɗi ko nder société goto biyeteɗo EMG woni établissement Mbaye Gueye universel auto ko société jandu vanno wiyede auto ji teskama tigui cuumu ngu waɗi koye nokku banggue e garage hen ko hen cuumu ngu waɗi kono noon ko ɓuuri yawde e yaccade taw ko nin koɓe faabu mbawi tigui nowtitade hen cuumu ngu ñippama suwaka noon en cuwa hebde bila noon andude holso tawi holko boni hen e suwa taw kadi andede holko saabi cuumu ngu ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno mbima to leydi Sénégal koto leydi Gambie paadena to leydi Gambie noon cour constitutionnel leydi ndi e oɗo saaha joni kono ɓe kolliri tigui wonde polgu aɗo biteɗo Adama Barrow e sumgoji ɓennuɗi ɗi polgu ne laaɓi ceera ma en ketto Ghalii Abuu Bah. Allah jarama ko noon tigui hettiyankoɓe weltare ɓiɓɓe fulɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruuji men e ñalawma hannde o caggal nde hoorejo leydi ndi président Adama Barrow heeɓi gañaari yanji e sumgoji ñande 4 lewru décembre ɓennuɗundude ene wayno hetti gañaari ñalawma hanki o caggal tan nde supreme court mo Gandiya woni tan suudu men ñawor mawdu wondu to Banjul wuro lamorgo ɗo hokkiri tan wonde wiide oɗo landa biteɗo United Democratic Party nde nawno toon gam wullitade wadde ko wiite ko pétition wiide tan de jaɓani ɗiɗo sumgoji rewani lawol foti ko wattede supreme court o noon ñaawi ñalawma hanki o wonde tan wiide de o jeeyi gongo ko hoorejo leydi ndi e landa mum woni NPP mo président Adama Barrow ene wayno rutti kadi wi on landa lundiyanke mawɗo de ene foti yobde e landa hoorejo leydi ndi kene tolno ko wiite $100,000 woni $100,000 ene wayno noon kamɓe hujjiyankoɓe hoorejo leydi ndi e président Adama Barrow ɓe kolliri weltare mabɓe mawde de supreme court o nde jonniri tan gongo ɓe kolliri oɗo waktude kamɓe de ɓe goni tigui rigui ko lamɗo mabɓe président Adama Barrow honno heblorto gam balɗe 19 lewru janvier ndu paaɗen ndu gam tan wawde wonde holno jogorto leydi ndi ɗo e duuɓi 5 paaɗi gam tan wawa yettinde projet ji mum e yakar kadi nde yimɓe ɓesgu leydi Gambie keeɓi ɗum e makko gam tan o wawa yettinde ɗum no hannirta ni woni projet ji makko ɗo e nder leydi ndi ene wayno noon ɓe kolliri weltare mabɓe mawde no supreme court o waɗiri ñawore nde ni wonde holliri tan hankkatini ɗo e duuɓi 5 paaɗi de ɗo e nder leydi men Gambie ko hoorejo leydi ndi woni président Adama Barrow caggal nde o fawta e jappere laamude kanko jogori ardade leydi ndi ɗo e duuɓi 5 paaɗi ɗum ɗo noon woni ni belamma ko ɓeɗo yiɗɓe yaadiɓe landa NPP mo président Adama Barrow e ñalawma hande o ɗo e nder leydi meɗen te Gambie ko Ghalii Abuu Bah gam weltare TV ɗo e Serekunda.
kodde nene Abou Bah golle ma jooɗi peewi eɗen mbiya tan Adama Baro yo jogoro jamma habaruji men ɗemngal pulaar koto leydi Mali paaɗen to leydi Mali cuggel kokkela mayga kañum woni hoore jagole laamu sabbodo leydi ndi o bismima o joddima en audience e ambassadeur joɗiniɗo leydi Russie e nder leydi Mali hono biyeteɗo Igor Goromikou ene tawtora jonde nde noon ministre des affaires étrangères mo leydi Mali wondude e ministre des mines de l'énergie et de l'eau heddi e wonɓe hewɓe no fewi ɓe jewtidi noon feeje kewɗe ɗe ɓe poti ƴettude kay ha leyɗele ɗe ɗiɗi mbawa gollodade hano hannirta ni ha joni ko leydi Mali keddoɗen jehen to wiyete Moriba Bougou noon ko imami woni almami juma e yimɓe muma jeeɗiɗo won yimɓe mum jeeɗiɗo wonɓe kañumen tigui nanga coka e oɗo saaha joni tawa kadi ɓe cokkira ko bone juma goto ko jama goto noon taw ko jama gonnoɗo e mahede mo golle mum gasano mo on almami jullan noon e kala saaha tawa kadi ko jiiɗaɗo korsinaɗo e nder ngal ɗon leegal e kala saaha noon nde ɓe keeɓi hunde ɓe keewi wadde ko ɓe ɓeydi golle e jama ka ha Allah addi noon joom ngaalu goto on nde yetti noon hollir tigui ne wawi jokkidde jama ka golle jama ɗe ha laaɓa caggal nde o jokkiti golle jama ɗe ha laaɓi jama ka waɗa pentiraji waɗa tigui werta ha timmi ko ɗon tigui kanko joom ngaalu o gembi neɗɗo goɗɗo tawa kadi ko mo heftini o gembini ɗum o itti gonnoɗo almami adano caggal nde waɗi dillere noon e guuru wulti kanko almami o wi kay ɓaade poɗodiral ari hen ko ɗon tigui kanko o wi o yaafima kaɗon jama nde o wi o yaafima kan jama noon yimɓe hewɓe kolliri hen metti mumen hollirama tigui tinnaka mataka ha jama ka udda tawa kadi yimɓe hewɓe gandani ni holko uddi holko saabi ha jama ka uddi caggal ɗum noon ɓeɗon taw ko commission halfinaɓe ko fate gestion des mosquées woni halfinaɓe ko fate jumaji nder leydi Mali nde teski juma ka ko uddaka koɓe mbawi tigui namdade wadde hen losgoji haaɓe gandi ko uddi jama ka ko ɗon ɓe jiiloyi gonnoɗo almami adanoɓe haaɓe jiitiɓe no ñaagui ɗum yo tinno yo artu watta jullude e jama ka nde on arti watti jullude e jama ka nde jooma ngaalu o pewninoɗo jama ka nde tinni ɗum ko ɗon tigui addiniɓe convocation yoɓe notoyo to dadiɓe to kan amo Bamako caggal nde o notoyi toon kanko almami o e ɓiyi ko wondude e ɗiɗo waɗɓe nde ɓe notoyi toon ko ɗon tigui police mum ɓe notoyi ɓe mbaɗa tigui mandade dépôt ɓoyani mum ɓe mbaɗa déféré to cason central mo Bamako ɓe yimɓe leegal ngal nani on habaru noon kolliri hen metti mumen no fewi mbaɗi dillere jaɓani to galle jooma ngaalu o ɓe tawi toon joom suudu mom joom ngaalu ɓe piimo ha waalo suttimo ɓe duppi e banggue e galle he ɓe bonni kaake kewɗe no fewi caggal ɗum ɓe jaɓani ko to route nationale numéro 27 sara jeere wuuro ngo ɓe mbawi tigui duppude toon ponoje e wadde dillere mawde no fewi ɓe kolliri kadi ɓe ndeƴata so wona kay almami o e yaadi mum sokaɓe gañgañalɗe ɓe kala goppite ha laaɓa ha joni ko leydi Mali keddoɗen talata hanki nogas jeetati lewru bowte hitande ujunnaje ɗiɗi e nogas goom jagol kalfinade ko fate Cellal ademo leydi Mali o holliri tigui wonde ko temedere capanɗe jeegomo e jeeɗiɗo neɗɗo tawa ko fiɗaɓe coronavirus ɓe o holliri noon e oɗo saaha joni leydi Mali ne yaara kay ujunnaje nogas temedde ɗiɗi e nogas jeeɗiɗo mennoɓe fiɗede coronavirus hen sappo e jeetati ujunere temedde capanɗe joyi keftino cellal mumen o holliri kadi e oɗo saaha joni tuggui ko ñakko ngo fuɗɗi yetti ñalawma hannde o ko temedde nayyi capanɗe jeegom e jeegom ujunere ene fawi temedere capanɗe nayyo e jeetato neɗɗo ƴettuɓe ñakko mumen ha joni ko leydi Mali keddoɗen to diwana gawo ko humanitaire goto taw ko Niger najo gollotonoɗon e ONG Faraisenaji kañuma bifta ñande jamma talata hanki o sanga 1h du matin ɓe biftimo noon koye nder wuuro wiyetego Ansogo waɗɗani gawo ha joni noon andaka tigui biftiɓe mo andaka kadi koɓe biftirimo o bifta noon ko nder logement ji makko nder logement makko noon ko ɗon woni koɓe biftimo omo yara duuɓi capantati e jeenayyi ko médecin de formation ha joni kabaruuji men ɗemngal pulaar seno wima to leydi Mali ko to leydi Soudan paɗen ko famɗi kala ko capantati e goho goski fuɗɗima yitede wasɓe pittali men wonnoɓe nder woydude ciggo kanŋe ne gasa kanŋe woydu mabɓe capantati e goho goski ƴengtinama hollirama noon ɗum waɗi koto centre woni hakkude leydi Soudan ñande aleta ɓennuɗo kono ko ñalawma hanki o habaru o fuɗɗi yaltude yimɓe jeetata wonɓe ha joni nan tigui nder luggere woydu hen leydi ne arte men ko ronkaɓe yitede koto leydi Kenya cakkitoɗen to funnague Nairobi capanɗe joyi kilométre hakkude mum e Nairobi lamorgo leydi ndi teskama tigui oɗo saaha joni ko pobbi tampini toon yimɓe saabu ɓe kolliri e nder waktuji nogas e nayyi woni nder 24 heures
ko yimɓe ɗiɗo sagataɓe ɗiɗo mbasi toon pittali men taw ko pobbi jooɓiɓe ɗumen ɓe koliri ɗon to wuuro witego kamuti noon toon noon ko caggal kayim nde ko coggal pobbi fodde pobbi nogas kañumen tigui tiri sagataɓe ɗiɗo ɓe teeɓi hen goto ɓe congi ɗo ɓe congimo sagata keddiɗo o noon ko wawde ɗum dogde yawde ɗum teppere ko ɗum dandi ɗum ɓoyani mum e nder wuuro wongo kadi hollirama ko sagata gorko goto tawa tigui pobbi ne ñaami ɗum ha laaɓi ha heddi hoore mere hoore nde foof ne wonti ƴiƴam ɓe tawi ɗon tekke makko e tekke pobbi tekke makko ne wonti ƴiƴam ɓe tawi ɗon kadi tekke pobbi kewɗi no fewi e wiide kayen hono brigadaire de criminel tentinowo tigui wonde ko pobbi ɗi jooɓi fittani makko musidɓe tedduɓe gasi ha laaɓi ceer ko ɗum ɗo wonno ko tonguɗen habaruji men ɗemngal pulaar ɗo e haalirde hen ko musidɗo moon sehil moon Ghalii Abuu Bah to karallagal ha mbawon yiide en to banggue YouTube ko Saydou Abou Bah to leydi Gambie ko kodda Nene Abou Bah ketki malaki jaam yo jaam Allah jogum jogo